ko noon tigi tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko pottitte play-off deuxiéme division gam montude première division pottitte ñalawma hannde nde woni waktuji 16 to stade Cheikh Boydi équipe sportif mo club mo Sehil Babi kañum heeɓi polgue yesso JA mo Benisab taw ko loginayi loggi ɗiɗi pottital ɗimmal ngal gasi ko ɓoyani ko académie football kañum heeɓi fartange yesso Rosso United taw ko loggitate ndiga jencuudi pottitte district de Bogué hitande ujunnaji ɗe 25 ñalawma hannde FC Carrefour kañum heeɓi fartange yesso FC Bogué dow taw ko loggiɗiɗi e ndiga FC hoore moji kañum heewdirno équipe FC Inter kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗeke on partout ha joni ko fatte ndiɗon mbaydi ñalawma hannde FC Ngorel kañum heewdirno FC Dubango kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗeke on partout ñalawma janggo so woni 16h GMT équipe FC Gurel Boub ma heewdir équipe Dahaw mo hanki FC ñooli kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Espoir mo deme taw ko loginayi loggi ɗiɗi pottitte 72 heures culturel jellitare gorgol jogori fuɗɗade ko 14 nduɗo lewru gonɗen to wuro Jowol so woni 16h30 GMT kippu Jowol ma hewdira kippu ɗal haye ñande aset ne hawray 16 nduɗo lewru gonɗen to wuro Keheydi kippu Keydimbe Dior ma hewdira kippu Nere Walo ñalawma altine hawray 13 nduɗo lewru gonɗen to wuro Liksaybe so woni 16h30 GMT Liksaybe ma hewdira kippu Ganki tournoi Jowol hitande ujunnaji ɗe 25 pottital kihiɗe hannde to stade mo Tulel Tabal de équipe Saldu Foot kañum heeɓi polgue yesso kippu garage taw ko loggiɗiɗi e ndiga tournoi wolum hitande ujunnaji ɗe 25 lawɗi andamo pottitte ɗe jogori fuɗɗade ko 17 nduɗo lewru gonɗen kippu wolum hatar ma hewdira kippu Mbahem 19 nduɗo lewru gonɗen ñabina ma hewdira kippu Sorimale ko siftinde bandiraɓe oɗo tournoi wolum hitande ujunnaji ɗe 25 en tawi hen puluji ɗiɗi pula en tawi hen worum hatar Mbahe Fondo e kippu Garlol pulbe en tawi hen ñabina Sorimale Jawaldi Mongo e kippu Bagudine Chan hitande ujunnaji ɗe 25 ñalawma hannde République démocratique du Congo kañum samti kippu Zambie loggiɗiɗi e ndiga Angola kañum hewdirno e kippu Kenya kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗeke on partout ñalawma hanki Burkina Faso kañum heeɓi polgue yesso kippu Centrafrique logginayi e loggi ɗiɗi ha joni ko fatte ndiɗon mbayde ñalawma hanki Tanzanie pays organisateur kañum samti kippu leydi Mauritanie taw ko loggol gotol e ndiga Chan ene jokki ñalawma janggo so woni 14h GMT Algérie ma hewdire Afrique du Sud so woni 17h GMT Guinée ma hewdire kippu Uganda lawdi andamo capantati petto nomamu pour tawtorede ballon d'or hitande ujunnaji ɗe 25 en tawe hen jouruji jeenayyi taw ko Paris Saint-Germain gollo woni record hon équipe ene daña jouruji jeenayyi taw ko club goto e oɗo ballon d'or ha joni ko fatti ndiɗon mbaydi en tawe 30 nominé Ousmane Dembélé Lamine Yamal Mohamed Salah e Kylian Mbappé kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kayɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolde Mbawi wonde foof